الله إنه سيدي والله يعلم كذبهم في ذلك الحلف الله إنه عندك وفين عند بيوني لا تقم فيه الله يوتادرو إمير أبدا بوما أين لا دو هبلك وني بري يوغل جولو يا إمير ay bilandi mo yawudu tan be julirde den Allah inni mulata bum fihi abadan wata daro e mayre de la tusalli fihi ya muhammad wata julu e mayre abadan poma li anna lam yubna julirde nde mahaka illa siuna li yakuna ma galan li ahli nifaqi ko werde ko ka fotta imbe nafigi ko dun don julirde nde mahana dun non wata yahu e mayre fiu Allah yi mola masjidun ko julirde ussisa didane ala taqwa e do kulul Allah dum woni masjidu Ubay ladri Makka ari ha hewti Ubay be weri don ko nendo be adi didude julirde l'islam sibe fi be hewto e Madina o wi ko nendon min awwal yawmin imode arande nyalande a haqqu ko nden buri hanude ma ko nden hani anta buma fihi de darotuda juula e mayre ay awla wa ajdaru ko ndedo buri hande antu salliya fihi de juulata e mum min masjidi dirari di juulirde lorra fihi no e juulirde nden Uba rijalun worbe yuhibbuna hibe yidi an yatatahharuna be labbinoto hibe yidi labbinade e sobeji feñudi e wirnidi o wi ko nen don hanuda darade mudum ndedo kala yawdo Madina siko yawdo hajjugol be nabay mo e mayre o visita e mayre wannon Allah manti worbe mayre Allah manti yimbe mayre o wi yuhibbuna hibe yidi an yatatahharuna be labbinoto ay fi hadha al masjid rijalun atqiyaw no ende juure do worbe rentibe labube yuhibbuna hibe yidi an yatatahharu min az-zunubi wal ma'asi hibe yidi labbinade e bakkatuji e gopi والله ولا يحبهم يدي المتطهرين لا المتطهرين لا بن توبه دون دوغو يوتاغول اكو ويتي كون لابال هو الله ينو يدي بن ثم سار تعالى الى فضل مسجد التقوى مصبانو اي مجو بانو اي بورال دي جولير دي ويتي دي التقوى كلل الله bural mayri ala masjidi dirari de julude ma de fi lorugol julbe ben de abu amir mahi oy afa man assasa e ko on didudo bunyanahu madimun ala taqwa e do kulo min allah e murde allah waridwanin e yarluye khairum buri mojjude ma woni ko mojji amman assasa ka ko on didudo bunyanahu madimun ala safa e do sera jurfi ngayka hari yiwo yani ngayka yanayka dum do woni hakkunde masjidul Quba e masjidul Dirar ndeeda ko mahande e do kulul Allah subhanahu wa ta'ala ndeedo ko mahande e sera ngayka yiwo yani yano wa nonde mahiraka fi Allah subhanahu wa ta'ala ko nde mahirako fi sendindirgol julbe ben fanhara bi yiwidai mudum mayani dai mudum fi nari jahannama indir yite jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin Allah toñat Allah fewnata yimbe toñobe be
togne non kanyun ko hunde ya julle wete togne kono ko fo e mudum mobindira Allah inno feuna ta be wiida be kallahi bu zalimin kanko e horma ko inni ko mi haram tu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu mi harmini togne hore an kanko tabaraka wa taala e mawnde makko inni o togne ta ko wiide ko misqala zarra wa ja'altu bainakum mi wadi kay togene hakku ne mawdo muharraman ko harmina dum fala tazalamu wa ta'untunindir togne burde mawnude den fo ko ashirku billahi alladhi inna shirka la zulmun azim shirku ko togne mawnude o du wadi a totali Allah hakke makko ajetti hakke ko aji Allah goto jonneti a jonni goddo du wodi haraya togni Allah du wetti ashirku billahi jonno ko non yari ha hewti hakkundeji meden hebi be gollidata gollano wuma mo gollanta joma suudu ma bibbe ma mawbe ma be do foko ya jonnitu wati kullazi haqqin haqqahu jonnitu mo kala ko hano da mo jonnitu de ko si a jonnitu da jonnitali mo do o ronki ya fondirde haa mai ko la budda jonnitu ya mo yawmal qiyamati de nyande non kula dirham wala dinar kange ala kalisi ala ko inde gondo jonnitata goddo ko alhasanatu wasayyatu ko moddi e bondi wona yiltindirede kala mu joganida hakke o yafondirali ko si jettoyte e moddi maada din o jonnitoye ma si amara moddi dilanni jette bakkatu ji makko din fawe hore ma wal yazbila yalla dando en wadi haray bakkatu on ko mawni wo ko mawni mo waduda on kala ka wonda da waymo landade yafuye wete ko azunu inna allahu yaghfiru dhunuba jami'a allah ne yafu bakkatu fu kala ko wadda mo kanko yoni tan kanko ya timmi ko wete ko surutu tauba condition ji tubu gongol si di timmi kanko inni wala mo nodda o lando esme yafo to kadi kanko goto man yaghfiru dhunuba illa allah ala ya foto do bakkatu si wona Allah kanko abiya ka ya yahu leydi ma ya noddu ma wala do wala famu de no ala dum kanko an ninsi du tungina yo yafum amma non ko wadda musiddo ma goddo go Allah ya fata kuma fi atubi fi dum don astaghfiru la montata dum don julde montata dum don korka montata dum don hajju montata dum don ko la budda an e makko wiya modi mido tonyuno ma hunde kari mi torike ma fi Allah yafola mi yafike ma fi Allah don kadi lanni hande kadi so wi mi yafaki ma ando yafaki ndar no jonni tiram yono ko heewi ko ta wonde oti yo mayino on yidata o waya sino on yidata ko no gerdo ta dum hande kadi ha Allah yafo ma dum don no tiidi han ko dum o inni wonde ma ray yimbe toño be o fewnataabe ay la yuwaffiqu zalimina ila sadadi o hawrindin ta toño be e pewal wala yahdi sabila rasadi o fewnataabe kadi e pewal o wi en wal ayatul karima ala sabili tasbih wat tamsil o do aya ko ila wargol misal nandina li amali ahli al-ikhlas wal iman wa amal ahli an-nifaq wa ad-dalal no yewtay fi yimbe labbimbe dewal harako lillahi fi alla tawon ko be wadiri e wadiri de ko wete ko an-nifaq ko hombo andi dum do ko goto pet subhanahu wa ta'ala ne wono dum do ko amalu ngal bi ko golle bernde an andami mi anda kono woni hakkunde julde de do didi ndeda ko didande al-ikhlas labbingol fi Allah goto ndeda ko hore nafiji yagal kufuru nde dida qala taala laini la yazalu sirata bunyanuhum madi mabbe allazi ndim banawndi be mahi
ribatan sikkitare fi qulubihin no der berde mabbe illa siwna an tagatta taja qulubuhum berde mabbe tadugol berde mabbe den yani be walo be maya hibe tikki hibe moni ha nyande be wali be mayi ay la yazaluna firtiyabi wa khayzin hibe sikke tikkere illa an tatasadda qulubuhum fayamutu sinande taji berde mabbe den be wali be mayi wallahu wala alimun ko andudo kala hunde hakimun nyinyu dum fal jata golleji makko Allah subhanahu wa ta'ala bawdo Allah ino yewta en no rerdi na julbe ben fi woyte ko wadugol jihadi himo yewta en wonnema Allah no yeyude ko hombe won yeyaabe ben ko honno woni ko yeya ko dun do tati woni der do yeyo wona do yeyede e ko wona yeyede kum daren dido piji yeyo won ko rabbul izza Allah tabaaraka wa ta'ala woni yetti marsandis mun no webiti no landi manil mustariko mbori sodo ko hombe o yeyi na tagorne fu o yeyi kadi ko al mu'minuna tan gomdi bengo woni yeyude ci be fala sodude ko honno mo woni yeyude ko al janna woni yeyude andi o do ko marsandis burdo moddude marsandeji din fop do haka la kara ko do marsandis buri labede ko do o do buri keldude goddi na man yeddo joni kangne ara ko pur kangne ma jaman ci da amerika al sitan al lando to ko jelo woni yeda da fala sodi bas dani ko yeyi ko na ko son tata nyande fala yeyi to de o kadi a yeyi tay mars ara pri be dike jo non do hide ngandi yeyo won wona feno man asdaqu minallahi jila ala fotro ya allah halu de gonga ko woni yeyude ko yeya ko en jibaki si hay goto men no fala dum do kala juldo ko al janna fala wi en inna allah istara min al mu'minin alla no yeyu de ma alla yeyi hombe yeya min al mu'minin immorde gomdimbe ben ko honnumbe ittata be soda kon ko yeyibe o wi ko anfusahum wa amwalahum ko be ittu wonkiji mabbe din be soda kon ko yeyibe ko be ittu jawle mabbe den be soda kon ko yeyibe be heba honnum o wi bi anna lahumul jannata no wodani be aljanna do kala ko wawda ittude ha hebal janna tawa e seranama sa tay ko gomdindo Allah tay ko hakkan hida gomdini Allah kala ko wawata ittude ha tawa al janna wona ga jungo ma do ha rayno fandamma jonnon o yinni ko wonkiji ni heewi yettube wonkiji mudum ta ko imbe soodi di al janna ko dun si debbo presentero do yeso nena do Allah ko wi o wadi zina yayi hata wakilare makko ne nena do ruttuno mo hafi yo rutto fewgono jabali tay mo yidi jettude honnu nafsaha tastaril janna tay mo yidi jettude wonki makko kin o soodi la al janna ha de bongini sede ko mi wadi zina ko mi redujo nadma ki hotu kasudu ma yaw hasa jibinda wondu maaru e nan o nyaawa o yehi haa o jibino yo wari ha joni o nin sitaali taw o wi mi jibinino bobo mbeni hootu ha entamo ha accira accamo muyninde debbon hooti muyninoy ha heɓi deux ans ƴetti bobo ngardi mum no jonni mo morso pen ma morso cobbal al khubz ala kulli hal debbon ya rasulallah hino bobo mi entimo fatantu seyde mo watti nyamo de biredi watti nyamu de pen
ina lo jabi bobo on jonni sahabaabe go inni nabe debbo on waro yommo be nabi debbo on be pimo kaaje Khalid Saifullah o jetti hayro tappi do di annam pacciti dan wiccimo debbo Khalid o yenni debbo bay o tikki laado may kani mo may ham ya Khalid wadu do yo Khalid o debbo tuubi tuubu buye si sendanama ono yimbe madina sahabaabe ando cappande jeedi do yonay ko Allah yafura ondo ko tuubu buye o debbo do dan sendanama on may ko tuubu buye hombo buri mawnu jettugo wonki munkin tuubira be wi ni ni himo fubbo ka cyande aljanna andi oro ko wonki ji woni ko jetti o wadi tuubu buye makko yo ware fi no labira bakatu mo wadi on jonno Allah ni wondema o yeyi ngal janna on wonki ji men din wo am wala hu e jawle mabbe yo be ittu fi hebugo aljanna bien lahumul janna ay istara amwalal mu'minin Allah suudi no wi kadi yeyi kalima fu mo gollutire amwalal mu'minin wa anfusahum bil jannati ko dido didi ittete fi hebugo aljanna suwa wonde Allah yetum fi wonki kin lettugol wonki kin gollinaki bay golle ko wadda do ko de satti o fi no ibira aljanna on de nanda Musa ndi majje satte ndi majje nanda e sagordo goto ka der yitte lahazatan wahidatan in segondo ka yitte ko wete do horu gonno satti nimi susata korka dum wata ki e bindirede segondo goto ka der yitte ko satti do wo joda gondo jemma fono janga qur'ana e musude mudum imma gol jemma na fay sattude mudum ko aljanno huna dabude a hebata don satte ne hananda e segondo goto ka der yitte ko dun si sonnabe sahabaabe si fokkitino bimbi dabbo yago golle be nangayno ta murde ka dolokke be na fade lan taw kido yawde dabbo gol kasbu faggita gol ko nyame si on hebo yi ka dagi dabbe adda non ngi son hebali arte o yide way support de hege ide way munyaade donka kone wawata munyaade kande yide taw adde ko harminani gorko ngi na andi o do gorko mandi satina naka si hebo yike fa biha wa ni mamoki o arai si hebo yaaki mo andi ko hon sonna makko wi no mo taw tampintino kambe si hebaaki be munyoto hay nyallal baldi be nyamaali ellala kono ka yite goddo wata munyaade to ga larso gonsu gube sonnabe ara na wonne ma do se arto ya darti do hay bal goddum hande kadi ko sonko taw be ni yalta na ara hay sa wujjo yebe nange da wakili wujjo go ma nyaawla gol hande si suru ndum utti ara hande kadi hebe ka arta ara hula kon si da andino way ka galle ton ko yeta da ka galle ton se ari do hande baa kilo tew en ho wondiray andi do wa gere no gerta o ha kilo tew hebo hay sa wujjo go kilo tew joni non kay do hino munyo tamper ne fono munyo do e be dirtaake yite ngel ko do woni on ti jetta wonki munkin o wakilo ka arna do ki tampa be ni ki tampa do a duniya ko sijnul mu'min ene nay libur do ko kaso meden do ko yamina den e ko hada den ko be ni wonki men kin tampa ka aduna do fi no ki soodi da ko weti ko aljanna yetta jawle mum depansa fi aljanna ko wonni no ben yetti 4 million mudu be ra ko bajji no tottude farila mo Allah farle hore mum do be mayde be hajjo yaali hon non ko soodu gudal aljanna ta pellet Allah no rentani mo wona risugo ko dernier cartouche woni ko lance no wodi yeyoɓe galle muɗum inna mbay miɗo mari ɗiɗi miɗo yeeyude goɗɗe goo mi yaami totto e farilla am no wodi remoɓe tawa ko gese ɗen ɓe yeeyata ɓe mara hitaade kala ɓe yeeya ɓe mara hitaade kala ha ɓe timmina hajju no woduno woɓɓe ko teppere nden no andi teppere ka ala gadamayni teppe ɗiɗi ɓe immi l'ouest Sénégal Mali gine ko nandi e mudum be haabe hewto e Makka e Madina do sika tampere ala dum don tawa njoba duuda ko sibiye ha setto hewti ko don be woni remude
be wona dum ha be soña be yeya ande kay be nangalawo be kontina wonde bandi sakko be kadi jatta dum e jungo mabbe kadi be heddo don kadi ko ba no setta arabe yo be ali makka be seppule ko iman wadi dum ko wakila go tampina wonki mun ke fi hebu golba fi hebu aljanna ko idun do ko nandingol bil jannati wa huwa tamsilun fi zurwatil balaghati wal bayani li ajli al mujahidin o yino wargo dum misal ni ka banginangol en towugol njoddi wadube jihadi al mujahiduna fi sabilillah masala taala alla wajido example misal jazahum bil janna njoddi mabbe din ka al janna ala bazli al amwali wal anfusi dépensugol gawle e wonkiji fi sabilillah makko wadi dum do bi surati agdin fihi bay'un wa sirahum wadi dum do wana noni ngeygu yeygol e sodugol qala al hasan odo karam ko jono sifano en dum woy bayahum bi akhla fa akhla lahum samana alla yeey julbe ben fa akhla lahum samana o serina ni be piliyon cogungum woy wanzuru ila karamillah dare teddugal alla walla teddini jumbo mo teddini tagorne fo min jihati bangego la kadi karramna bani adam kono himo hertinani gomdimbe alla ben ko benno dum woni ko yeyaado ko al mu'minin ko no mande si iman wala awa wata wadde ko wido ko wakila gol depansa jawle mum fo fi la wala allah wakila gol imma gol jemma wada qiyamul layli wada zikrullahi jula nyalla horude o wi dum do sitay imanu ala and ko wete iman ko hola gol fulal ko felditu gol ko wi'a ko ko gonga wete iman ani nu'minu bil ma'd non ala lahi hiden gomni fi calcium ka jawni sa ye ande hiden duudi do seeda ko baye martede no uddi ka tan hanno hiden ton ka holi den ton bay do si tay woni ala goddo jonko jelu ko 20000 a hendike ya felliti di 20000 wode ko di nafi ande ndo ngida mari imanu mum ko non kadi al imanu billahi kadi ko fellitu gol lo metti fi seeda ma buy ko ayale ha hande hola go dum non go gonga pour wete al iman no felliti al jannon go gonga en yata goto natudo ile felliti yite ngen ko gonga e yalta ha goto natudo hiden felliti al ba'su immita gongol ko gonga e yalta goto immiti do gila fudda ma yeta goto immita gita o yide mayde nen kangi de ngande do ngam ko gonga bayde redi no mayde nyando ngi dun non hala la do fono andi dun don pour si den hulinde de felliti nen no kande ko gonga jonum hola gol ko ayali ko no metti fi yangana gol salaire njoddindi siwa no metti fi wano alla wawi yobirde non hada alla ko parmo wa yobayno hanno hande kefe ala ka hori leedi do hanno nafiji ala ngamelo kadi alano digo mi do ronki hande yawgo julugol dum alano ton hada alla yobayno sappo fajiri do bimbi kala wano wawi yobirde non e wadan hebude julude ka wayte ngi hejude kala darnande de fandayno o wi rakaytal fajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha darde didi juultede si subaka juule de ngi degudu mojjude aduna e kala ko woni aduna si de nganduno kala ardo wadi rakatal fajiri o baydo enveloppe mo 1 million ko hombo walato do haydi ko fa finnen fa men ga juulede bi koy koy bobo o muyna ko ayna imumay abambay ko haka juulede do ina neena mako yo wonda abodi abodi 1 million jonna 1 million no hebbindire ko woni aduna ko hebbindire hebbindirta ko kono njoddi ndindi si waka ni ko badal mauti ko dum hadi himbe hittina ko bay ko apres yon ki mayo yobete kala ka ambos rabeni ma do 400000 par mois kon non 6h du matin ko tawda ka golle ton essa tarda ile golle 5h raya perzanti ke la jodi adu tabafe den sabu 400000 par mois ma ay moyende dum hayne wakil kono dum da bay ko yawmal qiyamati yoboyte ko dum wasi jamanu woni paresi e mudum o wi'en noon ko ɗum ɗo woni ko o waɗi ɗo misal fi muɗum
e hore kadi o innin anfusan huwa khalaqaha wa amwalan huwa razaqaha summa wahabaha lahum o wi go wonki ji o innin wakilo rewen alladin ko hombo tagidi ko kanko o tagidi wadi gabandu meden jewle den ko hombo o kien ko Allah